natta e moɗon e waɗande yimre Amadou Ba. Jokkol Pulaar wi mbimi ɓiɓɓe mbimi keɗoɗe mbimi ɓiɓɓe mbimi wonko jiimi mbimi kala ɓi mbimi yo wotan mbimi ko makki keɗimi ko Amadou cuɓimi ko kanko koolimi kartam ko Amadou dokkanmi mbimi ɓiɓɓe mbimi ɗe wote hay goto soode kalis jeenari wote ɗum ittantama joote a moddi bakke a yiba e gacce o nimsa e metta dañatani hay batte gañalom ɗo e wande mo fan ma ɓande so dañi bonnande bande e bone ma dande so daɗi ma dande so dañi addante so ñaami heddante kattal ma addammo hay gototo soode ma wottiɗe yo kiram foode jingan bande hoto foole waali ɓuuray ɗanniɗo hay gototo heddo kattal ma ar weddo gonen sago woto mbasen feccade anni jodduɓe laade ɗaɓɓen laamade hay fiji jokki ala jiɗɗo hawede bal ko fijirde ala mo yiɗi fiyede ɗen hawede Amadou ballenmo nduusenmo tongtenmo towenmo nawenmo bale ngabbinenmo yo Allah yettin fandare yimre Abou Mamadou Ba Jokkol Pulaar sawtu Basir Amadou Ba mo karamoto legal duɗal gaynako jarama Alassane Samba Sow karallo duɗal gaynako on kadi jarama dendagal janggoɓe duɗal gaynako jarama dabiyam Abou Mamadou Ba Jokkol Pulaar